joni Hamadi gueɗel gotel kalantumami quoi sa jaɓani hankkadin vraiment ala ko mbawmumen min mboɗo ñaguima saabu Allah mo ndewɗa o saabu korka ma ka kordaka e gartora hakkille ma o nana o kalmi ko aussi gara jadini quoi non Hamadi wonani cikkarnomami quoi an mi anda ko gonduɗa a wona debba wona haydara comme a nangude hunde nde ala important ɗum jarani quoi iyani min mi nangani guila affaire o paasi gasi mais jarani quoi jarani nangude haydara itta ko wona e ɓerde ma ko ɓerde ma wona ɓerde debbo ko ɓerde gorko fami itta ko wona e ɓerde ma o haalama ceerro garta place ma malla garten place men quoi so tawi a jaaɓi mais min cikkum Hamadi ndeno Hamadi joni wona même chose quoi Hamadi ndeno ɓerde joguinde Hamadi joni wonani en ɓerde jogui quoi eyyi tellement aɗa wayliri kam no fewi a nden wonani mbalɗa quoi nden hakkude ma e ndiyam sorotama mais an ganda qu'est ce qu'il y a haal gonga quoi est ce que ala garɗo e ma woni widema Samba ko ni way Samba ko ni wade way c'est sûr sabu inati famde ɗum quoi mboɗo sikkiri no fewi non min ka ay goto araniyam ɓinguel mbanomni ko noon tan mbami quoi ma tawra ko an sikkiti kam nattuɗa famdemi kono min mi waylaki hay seeɗa min jimmo kala gonga quoi so tawi won garɗo ma wimami ko ni mbatumi aɗa foti haalandemi masa suddemi quoi hersinay ko waɗani haydara sabu mi ronki famde quoi mi andi probléme ma hunde fof mbiyata kadi suuɗemi sino sa haalnini kam mi wontanno probléme yo mbasa haalde min mi wayani noon haalanam rek mi andiro noon quoi sabu min mi yiiɗa e hunde naata hakkude men so tawi haalni kam so tawi ko wonno mbami ene oñi mi hoppa no mbami ni so tawi kadi ala no mbami gandan jomum ko haalanma ko fenani min ka probléme goto mi wonda e caɗele gote mais min kam hunde wotere ne joyi ɓerdam ko ɓooyi quoi affaire ma aɗani ko holɗum ala mi anda hol ngel gueɗel haalanam guel mi anda guel ɗon gueɗel woni rek a juulata o quoi koma ken yaadiɓe normal ana juulata te normalement julɗo e mo juulata o ɓurani wonde yaadiɓe quoi eyyi saabu sirani itti han to gonɗa ɗo lawol ngol gonɗa ngol yaltinde men weeɓani quoi waɗani ngol naatema no fewi yaltinde men weeɓani fami mais il faut rek mi haalam ma ɓaade ko an addiri noon mais jaafoɗa rek so tawi no musma jaafoɗa kam rek mais ma taw rek il faut que mi haalanma quoi pour mbawa famirde noon non haala ka walanimi ni mais vraiment mi weltoyima quoi ko ni watte so yimɓe gondi so hunde wellanima neɗɗo tan haalan ɗum rek quoi andira noon eyyi so tawi oɗon mbawi safrude guel ɗon gueɗel cafron so mbawa ƴewan kam no mbadduɗon quoi eyyi joni bon namdima hol miijo ma quoi hol miijo mo joguiɗa hen ko ɗum rek namdi mami minen kadi mami miijo hen minen kam on namdima hol miijo ma min kay vraiment a majjani ko woni miijam ko woni fandaram ko a majjani ɗum min kay sagam a arde gonen neɗɗo goto quoi gara naata e diine ɓe achhadu an la ilaha illallah wa achhadu anna muhammadan rasulullah batta julde quoi gonen neɗɗo goto Hamadi vraiment mi yiiɗa salanade ma haydara hay hunde mi pama kam vraiment a ñaguimi kam ɗo ko tiiɗi quoi te an mi yiiɗa kala woni mboɗo fawta hen konngol mais ma en ƴeew quoi a faami ma en ƴeew
so ɗum noon kadi ɓenni temi haalan maɗo gueɗel gonguel quoi mi yiɗano haalande ngel ɗon gueɗel komi cunnoɗo ɗum mais il faut rek mi haalan ma quoi beele mbawa andirde noon kadi yimɓe o paama jimo ganda ko jataten ko nenam welata ɗum quoi wona pour rek ka bandi malla ka goɗɗum ala ma taw rek ka juulata ko affaire o ene manki fewnitade men ñeeƴi ɓerde makko ni no feewi eyyi ɗum noon kadi en jeeya hen eyyi ɗum o wi en potani yaadude te mi ƴeewi ko haali ko mi tawi ko gonga quoi en gona yaadiɓe caggal an a juulata mais ma taw rek an kel sehilaɓe aussi en ɓoydi mbi mi wasata an wasata so ɓooyi chance uya quoi ɗum noon sa jaaɓi jimi ko gara canza faami a cakka affaire wonde quoi Hamadi a wulani quoi fama ko min e ma sene wela sene metta sene bonna sene moƴƴa aussi so mboɗo wuura walla so mboɗo maaya min mboɗandi ka sehilam quoi mi wawa wadde gaka ko lundima haala ma kadi mboɗen ndiya ko waɗi nafoore no feewi mais mami ƴewta ɗum e ɓerdam mi mbartirama jaabol janggo inchallah ko wawi wonte hen foof a faami Hamadi woto hul quoi woto hul deeƴe ɓerde ma ko minen ma sene wella sene metta sene muusa malla sene metta ko minen ma hay se mboɗo maaya joni e ɓerde ma deeƴi quoi eyyi ko wawi wonde hen foof janggo mam ɓertanama jaabol o to yiɗiɗi wadde abonné beele wasum batimi vidéo ji garoji partage a vidéo o miijo ma épisode aji garoji goppa ɗum e commentaire he